Ɗerewol Hibraniyanko'en ɗum anda moy windi ɗerewol ngo'ol. Yimɓe neɓi e nyuma ko Bulus windingol, woɓɓe bo e mbi'a ɗum gaɗotoɗum ɗum goɗɗo kuuduɗo e maako, bono Barnabas ko Apolos. Goonga ɗum woni en anda. E nder suurawol ɗiɗi en nji'ay binduɗo ɗerewol ngo'ol. En nji'ay binduɗo ɗerewol ngo'ol e woodi sumpo bongo e lilaaɓe joddiiɓe e Yeesu. Ɗerewol ngo'ol e ngol saawi ekkitinol lilaaɓe. En bo anda ɓeene ɓe ɗum lilani ɗerewol ngo'ol ko to toye ɓe ngoni. Binduɗo ngol bo emo andi ɓe boɗɗum. Emo andi e ɓe kaari andal dow alkawal kiingal. E ɓe andi boɗɗum dow habaru defte jowi ɗe Attawra, wato defte gonda nder deftere seninde. Eno ɓiɓɓe Ibrahim ngartiri lenyol Israa'ila. Eno annabi Musa ardoriɓe wurtiniɓe leydi maccungaku leydi Masar haa yaaki hossere Sinai. E ɗon ɓe keɓi deftere Attawra. Ɓe ngaadi alkawal e Allah. Ɓe nyiɓi haykaliru to ardiɓe diina nattata ngam sakkinki. Eno ɓe ngansiri nder ladde e dow lawol maɓɓe yaaki leydi ndi Allah waɗani ɓe alkawal. Binduɗo ɗerewol ngo'ol emo kammi e ɓe andi habari ɗum boɗɗum. Jangoɓe ɗerewol ngo'ol ɗum Yahudanko'en tokkuɓe Yeesu. E ɗon ɗum heɓi inde ɗerewol ngo'ol. En nji'ay ɗum nder suurawol 10. E ɗon en nji'ay no tokkuɓe Yeesu kallirana. Woɓɓe maɓɓe ngaɗama nder suudu sural ngam tokkuki Yeesu. Woɓɓe bo kuli laawol tokkuki Yeesu. Ɓe njoofi hoolaare maɓɓe. Kanjum holli no boliɗe ɗen jokkotiri nder ɗerewol ngol. E arande e woodi wagginoore e nde senda geɓe 4. Binduɗo ɗerewol ngo'ol emo andina dow Yeesu. Emo nanditinamo e nder woɓɓe ardiɓe nder lenyol Israa'ila. E arande o nandini Yeesu e mala'ikaajo, e Attawra, ɗiɗaɓum e Muusa, nden e leydi ndi Allah waɗani ɓe alkawal, tataɓum e ardiɗo diina Malkisadik, e timmoode Sakkiri kebbinayndi alkawal. Binduɗo ɗerewol ngo'ol e woodi ɗiɗum ko o hammi e nder nanditinol ngol o hokki. Ko nufi e arande woni o holla teddungal Yeesu e mangu maako dow ko ɗume, ko bo Yeesu e ɓuri ko ɗume, emo dow ko ɗume, e haani o hoole ko moye hokka hoore muɗum to maako. Amma nyuma maakol ɗiɗaɓol ngam o fooɗa hakkilo ardiɓe ɓe kokka ko'e maɓɓe to Yeesu, ko nde ɗum hallana ɓe e ɗum holla ɓe nganyandi. Ngam non nder ko nde yeɓre e ɗum holla wagginoore to ɓe njoofa laawol Yeesu. To joni sai senden ɗum nji'en no ɗum yarata teddinki Yeesu ɗum o fuɗɗiri meto maako. O wi'i ndenno Allah metani mama en meɗen e hoore muɗum e laabi feere-feere, amma e hande emo metana en e laawol ɓiyiko. Ko bindowo o wi'i Yeesu ɓuri ko ɗume mangu. Ndenno kam Allah holli hoore muɗum to Isra'ilanko'en. Emo wi'a Yeesu woni teddungal Allah ji'etengal deydey no jikku Allah wa'i. Wi'ire nde'e e holla en no hakkunde Yeesu e Allah wa'i. Yeesu woni jayngol Allah. O holliri Yeesu ba haatimiire kollaynde dow Allah. Ko bindowo on yiɗi wala goɗɗo Allah feere e Yeesu. Yeesu woni Allah garɗo nder ɓandu neɗɗo, andiraɗo ɓiɗɗo. Ngal andal luggungal dow Yeesu kanjum o waɗi e metuki nder ɗerewol maako faa o timmini. E nder yeɓre arandere bindowo o foondiri Yeesu e mala'ikaajo. Ɗum no hayɗine en. Ngam ɗume mala'ikaajo? Nder fina-tawa Yahudanko'en e ɓe ekkitina ɗum wiiki Attawra ɗum wolde Allah nde mala'ikaajo hokki Muusa dow hoccere Sinai. E wiiki non Yeesu ɓuri mala'ikaajo. Ko bindowo o wi'ata dow Yeesu woni lilal habaru belɗum e ɗum ɓuri annabaakuuji gaɗanoɗi. Wagginki arandehi tokkiti. To ɓiɓɓe Israa'ila noddama ngam ɓe tokka ko Attawra wi'i, wagginoore nde mala'ikaajo hokki ɓe, ɗum holli wondon ɓe tokka Yeesu ɓe njewano ɓiɗɗo Allah. Naa non tan o mawnini Yeesu ɓuri mala'ika'en. Ngu mangu ɗum kayɗini ɗum no watta ɓi neɗɗo jarɗo bone faamayi. Nder Yeesu nji'en teddungal Allah ɓurna ko ndiye taddi. Nder yurmende Yeesu hawti hoore muɗum e ɓiɓɓe Adama kalkayɓe e nder suurawol 3 yaaki 4. Bindowo o nyamri yeeso
e wiiki Yeesu ɓuri Muusa, ardiiɗo ɓiɓɓe Israa'iila. O tokkini ɓe nder ladde, o nyiɓi haykaliiru. Hande Yeesu woni ardiiɗo yimɓe Allah. Amma e nder maako en ngi'i naa haykaliiru tan, ko lukuruyel, amma taddi fuu. Sey bindowo on o hokki habaru no ɓiɓɓe Israa'iila nganyiri Muusa nder ladde. Ɓe kalki ko'e maɓɓe, ɓe nattayi siwtaare nde Allah siryi ngam maɓɓe nder leydi ndi o waɗani ɓe alkawal. E non o natti wagginoore ɗiɗaɓre. To ni Yeesu ɓuri Muusa, no ɗum wartanta ganyuɓe mo? Ngam non en mbaɗu ko mbaaweten fuu to umminen hakkiilo no ɓiɓɓe Israa'iila mbaɗi nder ladde. Ɓe kalki daga nder moƴƴere Allah, ɓe nattayi nder siri maako. E nder suurawol 7 yaako 2, bindowo o nandi dini e Yeesu e ardiiɓe diina ɓe Israa'iila. Iboyɓe daga nder lenyol Haruna, kuugal maɓɓe woni ɓe ndaro e dow mbattudi ɓiɓɓe Israa'iila yeeso Allah, ngam ɓe kokka sakkiri yaafaneeki, ko sudduki hakkeji yimɓe. E ɗo o holli e njayri ardiiɗo diina e hoore maako. Ɓe ngala jikku keɓɗum, ɗum yimɓe seɗɗa tan. Nder ko njele sarel e ɓe kokka sakkiri ngam sudduki hakkeji maɓɓe. Non bo ɓe ngaɗanta ko moye e wongel sarel e ɗum tefa ko ɓuri non. Ngam non e mo wi'a Yeesu ɓuri non, kanko woni ardiiɗo diina ɓurɗo mangu. Yeesu warayi daga nder lanyol Haruna, amma Yeesu wari e mbattudi Malkisadik, wato ardiiɗo diina kayɗiniiɗo, iboyɗo daga Urusalima kiɗɗum. O ɓangi e nder jamanu Ibrahim. En ji'ay ɗum nder deftere Jabura, nder suurawol 110. Laamiiɗo kisnowo, iboyɗo daga lenyol Dawda, o ardiiɗo diina iri ardaare Malkisadik. Ngam non ko bindo o yiɗi wi'iki woni Yeesu woni ardiiɗo diina laamiiɗo ɓurɗo mangu. O wala feloore, e mo ɗon har abada abadin. Ngam yimɓe maako, kanko ɓuri mangu, daratoɗo hakkunde yimɓe e Allah. E ɗo o waddi wagginoore e nder yeɓre nde natteten. Wanyuki Yeesu a wanyi ko ɓuri woɗuki, laawol gartiranengol ma sumpo e Allah. Ngam non ta waɗu non. Ɗum waddi ko hollate nder suurawol 3 yaago 10. O holli en no Yeesu mayiri dow gaafaangal. Kanjum woni sakkinki ɓurki mangu, ɓurɗum ko ndiye sakkiri ndi ɗum waɗata ndi mardiji kokketeɗum nder haykaliiru. Sakkille ɗen ɗon eɓe kokkaynoɗe nde fini fuu, nder ko nde hitande e nder ko nde nyalde, ngam sudduki hakke. Amma Yeesu hokki yonki muɗum nde go'o ngam ko moye. Ɗum heƴi ɗum hebbini sudduki hakkeji ko moye nder duniyaaru fuu. Ngam non bindowo o fooɗi hakkiilo nanoɓe mo, to ɓe sela laawol Yeesu. E ɗum ɗon bono wanyuki dokkal ɓurgal mangu ngal Allah hokki, ngam yaafaaki hakke. Ngam ɗume ngaɗata non? Sakkinki ki Yeesu, ki tabbutuki o wi'i kanjum woni fuɗɗode alkawal kesal, ko ɗum waɗayno annabaku e dow majum hakkeji fuu njafete. Joni nde bindowo o teddini Yeesu e dow boliɗe ɗe e powndol ngol o waɗi, ɗum woni ko waddi en yeɓre nde timmode caɗɗum ɓurɗum mangu e tokkuki Yeesu. Ngam non nyumu dow ko o holli en. Bitrus noddi kawtal ardiɓe tokkuɓe Yeesu, ɓe kakkilana e tokkuɓe Yeesu torreteɓe, ɓe kolla ɓe moƴƴere iri nde Yeesu holli, ɓe ngaɗa ardaare iri nde Yeesu nde o holli tokkuɓe mo. E timmode Bitrus siftorani ɓe tokkuɓe Yeesu moy woni ganyo kaɓdayɗo e maɓɓe. Haɓre nde e nde hoya e nder Yeesu en keɓi wolde Allah, e nder Yeesu en ngoodi kammunde. Nde tagitaɓe hesɓe Yeesu woni ardiiɗo diina tabbitayɗo sakkiri kemdi. Ngam non joni ɓe tokka laawol ardiiɓe nder hoolaare, ɓe nji'eten habaruuji maɓɓe nder deftere seninde, ɓe tawde e hoolaare maɓɓe dow Yeesu, ɓe koolo Yeesu nder ko ɗume e saɗɗum ɗum ɓe ngondi hande, e nganyani ndi ɓe kollete Allah jeymiraawo hibinta yimɓe maako. Ɗum woni ko ekkitinta tokkuɓe Yeesu nder ɗerewol ngo'ol. Bindowo e mo noddira ɓe ngam o sembiɗina ɓerɗe maɓɓe. E ɗo en keɓay ɓeydaari daga ko njangeten nder ɗerewol ngo'ol. Nde njiiɗen bindowo o fooɗi goɗɗe ayaje daga nder alkawal kiingal fuu, bonon nji'eten goɗɗe boliɗe. Dara so'oɗa nder ayaje ɗen, ndartoɗaɗe, njangitoɗaɗe. A yi'ay no habaru ɗum wontindiri e wongel sarel, amma hayɗinay a yi'ay goɗɗum belɗum pottuduɗum e no nanata e wongel sarel, ta yi'i ɗum ma sai keɓta.
a yi'ay bote majum. E haani anda ɗerewol ngo'ol ɗum ngol magginoore, ko nde gongel sarel a yi'iray ɗum saɗɗum. Kanjum woni ko metata e dow, naa gam ɗum hulnuma, ɗum winda tan gam ji'a nganyandi ndi ɗum wanyi Yeesu. Woɓɓe ma kocciri Yeesu bono kaŋaaɗo gam iri kayɗiniɗum ɗum o yahdata. Ɗum waɗama nder gam ɗum wurtina ko ɗerewol ngol saawi e njayri. Ɗum holla Yeesu ɓuri ko ɗume ko hollata yidde Allah e moƴƴere maako. Kanjum woni binduɗo ɗerewol Hibraniyanko'en yiɗi anda.